Mo Dalen, lollirɓe Ceerno Saadu mo Dalen, ende ko Ceerno Saadu ɓe maakete, lollugol maɓɓe ɓe anndira Ceerno Saadu mo Dalen. Aray, ɓee ɗoo ko e juuɗe Ceerno mo Buruuji woni ko ɓe duɗi, Ceerno Billo mo Buruuji. Ko e juuɗe ɓee ɗoo woni ko ɓe duɗi. Allahu tabaraka wa ta'ala okkori ɓe ganndal mawnungal, ɓe acci ndonateeri yeɗɗundi. Ɓe wallifi telen wano defte 30 e ko fawi. Ko mi humpiti, no jeyaa e deftere maɓɓe ɓurnde mawnude nde ɓe wallifi, nde deftere maɓɓe ndondi wi'eteende Shukrul Ilah. Ɓe mari defte ko ɗe ɓe wallifi e fannuuji sertuɗi. Holluno hari hiɓe ɓendi ka ganndal, hiɓe wallifi sarf, hiɓe wallifi fi nahaw, ɓe wallifi fi fiqhu, ɓe waɗi defte ɗuuɗuɗe. Haray non, nde deftere nde wonɗen e mum ɗoo, happe ko ɓe faalana jamaa on moƴƴere, mawɓe men aranɓe ko yaajunooɓe fondo, faalanaaɓe jamaa on ko faalana hoore mum. Ɓee ɗoo, ɓe waɗi nde ɗoo fii laaɓangol yimɓe ɓen reedu, laamotooɓe ɓen e laamaaɓe ɓen. Nde ɗoo no haani kala faaleteeɗo ardaade hikkoo yeeso, no haani ka on tigi jannga nde ɗoo. No haani jannguɓe meɗen muuti e ganndal Aarabu, muuti e ganndal français, ka ɓe traduisana en nde, ɓe waɗa nde ka ɗemngal français, hara woɓɓe goo kadi waaway nafitorde nde. No himmi moƴƴa. No haani yimɓe ɓen ka ɓe jannga ɗum ɗoo ɓe faama. Haray mawɓe men ɓe wi'en ko yaajuɓe fondo. Ndaare wano ɓe ɓe innata ɓe ko ɓiɗɗo maɓɓe woni fewndo ɗoo, hoore liggo on Dalaba, Alhaji Alseyn, yo Allah reenu ɓe, hiwa ɓe. Ɓen kadi ben maɓɓe waɗuno deftere yuɓɓinde e Pular en 1958. Ɓe wi'i deftere nden Fitanuuji Zamaanu. Ɓe yewti ɗon piiji buy ɗi yeddondirten hakkundeeji men. Si en yiltitike ɗon, on tawi kamɓe ɓe ŋiñiino ɗin e nder nden deftere maɓɓe gila neeɓiino, gila 1958. E kam men hari hiɗen mari keye moolanaaɗo, hiɗen marno hay sonnaaɓe yuɓɓayɓe gimi. Wano ɓe ɓe innata Neene Ramatullahi Teliko. Neene Ramatullahi Teliko, ɓe no mari deftere nde ɓe yuɓɓi, nde ɓe wi'i nde, ɓe wi'i nden deftere ɗon e jaam gaynaali, mo faamaali diina jaa gaynaali. Gaynaali, on mo faamaali diina. Ɓe yuɓɓi nden deftere, ko sonnaaɓe nun, tawɓe kamɓe kadi hari ɓe ɓendi moƴƴa. Ɗum waɗi ɗen mari ndonateeri, si tawino en jaɓiino, en wattani yilla, en hiwi ndimu meɗen ngun ka sonnaaɓe men e men enen tigi, on tawayno harayno eɗen jogii ko ɓendi. Haray ɓee ɗoo hannde, ndee ɗoo deftere nde wonɗen janngude, gimɗi mayre on no yehi telen wano gimɗi 90 e ko fawi. Jooni non, e nder ɗin gimɗi 90 e ko fawi, e nder ɗum tan hun ɗo en waawaali ƴettude ɗi fow, ɓay ari en faalaaka kadi ƴettude buy buy, ƴetten seeɗa, hara en waaway faamude. Ko telen wano ɗi 40 waaweten ƴettude, en anndi no lutti jelu. So en itti 40 e nder 93, haray telen 53 no heddii. Haray ɗum ɗon en memaali ɗum ɗon. Ko ko memuɗen ɗo, yo Allah waɗan en barke e mum e sa'aaji arɗi ɗin, arooji ɗin kadi en timmintinto. Haray ɗon anndi en arno nde ñande haa hewtuɗen, ka ɓe wi'i wonde si tawii woni miskiino arii ka maa, maa baaso, e fii haaju, huntan mo haaju makko on, e gollan mo, waɗanaa mo ko o yelii heɓude ka maa kon. Aaden waaloto ka suudu mum, o naata e cuuɗi, o yalta, o yiida e yimɓe hara ɓe ɓalli ɗin yi'indiraali taw. Ka o tamƴinii ɗon, so o hewtinii ɗon haaju makko on, o futtataa ka leydi, o ara ɗon o liɓa haaju makko on. Ko ɗum waɗi si on ɗon hewtiima, wata ronkan mo goɗɗum. Sa heɓaali huunde ko okkoraa mo tawi fewndanaaki ma fewndo ɗon, ta ronkan mo du'anagol mo bete, yo Allah hoynan mo, yo Allah hoynan mo. Haray ko ɗon wonɗen ƴettitude, tokkitoɗen ɗon, ƴetten timminen ɗi 40, daroɗen ɗon. وإذا وليت ففعل خير عجلا، دول الإمارة عاجلا تتحول. لا تعص ربك خوف عزلك، إن من ولي الخلافة لا محالة يعزل. لله ما أحلى مقالة منشد، قد كان شهد دونها وقرنفل. إن الولاية لا تدوم لصاحب، إن كنت تنكره فأين الأول؟ واغرس من الفعل الجميل غرائسا، فإذا أزلت فإنها لا تعزل. Haray ko ɗon dartoɗen. Ɓe wi'i, an oo ɗoo neɗɗo. Ɓe maaki, wa idha wullita, si tawii a halfinaama, a lamminaama, a ardinaama yeeso. Si tawii a ardinaama, fa fi'la khayrin ajjilan. Bi maana ajjilan fi'la khayrin. Yakkin sanne, hittina gollugol ko moƴƴi. E si a ardinaama, fa fi'la khayrin, gollugol ko moƴƴi. Ɓe addi fa fi, addugol on faa ɗon, ko holli ko tinna tinna. Ka ɓe ardin ma ɗon, ɓe waɗu ma yeeso, woni ko an woni yeeso. Ɗon kisan kisan, hittin waɗugol ko moƴƴi kon. Yacco waɗugol ko moƴƴi. Ɓe wi'i, fii honɗum yaccinanta, tawi nun nden, haa goɗɗum no waawi ɓisaade hakkunde ɗum. Ɓe wi'i, duwalul imarati, yiilondirgol hooreyaagal, aajilan, ɗum no yaawi. Tatahawwalu, nde waylitoto. Hanki hari ko oo ɗoo, egga janngo kadi ko oo ɗoo, faɗɗi janngo ko oo ɗaa. Hittin non an fewndo ko ngarɗaa weeɓitiraa kon, tinno tinna waɗaa ko moƴƴi kon. Wata jaɓu dey yewtoye ɓaawo nde feƴƴuɗaa ko boni e maa. Almar'u hadithun ba'dahu, fakun hadithan hasanan liman wa'a. Wonu neɗɗo ko yewteteeɗo ɓaawo makko, wonu yewteteeɗo yewtere moƴƴere wonande faamuɓe ɓen. O wi'i, "La ta'si rabbaka." An o yeesoojo, ardinaaɗo, waɗaaɗo hoore jamaa on, wata yeddu Joomi maa dey, wata yeddu Alla jeyɗo ma, taguɗo ma on. Fii honɗum? Khawfa azlik. Wata yeddir mo kulol fii wata folle. Waɗa ko waɗɗaa o fii wata ɓe itte. Waɗu ko haani kon, ko duwaa kon, hay si tawi ko segondu on wonɗaa, tawi a nunɗii e nder kun ɗon, ɗum ɗon luttanii ma hannde kadi, hiɗa waawi heɓiroyde ɗum ɗon aljanna. Wata yeddu Joomi maa fii kulol tun, wata itte. Inna man waliyal khilafata, anndu on neɗɗo henndiiɗo hooreyaagal, henndiiɗo ardagol, laa mahaalata, feere wo alaa, yu'zalu, o follete ñande goo. Ko imma o folliree ngurndan, maa si wonaa ɗum o folliree honɗum? Mayde. Ko imma o iwra ngurndan, maa o iwra mayde. Ɗum ɗon ko laa mahaalata, feere wo alaa. O wi'i, ɓe maaki, "Lillahi ma ahla." Lillah, moƴƴere Alla woni ka westa. Ma ahla, alaa ko ɓuri welde. Maqalata munshidin, konngol o ñuncotooɗo yimoowo, o waɗoowo shi'r. Qad kana, tabiti laatike, shuhdun, dembe njuuri ɗen, duna haa ino gaanin nden ñuncande no gaaningol gimol, wa qaranfulu, e o qaranfulu. Qaranfulu kadi ko huunde lewñunde, moƴƴa, lewñiwa njuuri, kono wo njuuri e o qaranfulu ɗo ko lewñi kon fuu hewtaa wano ngol gimol ngol oo ɗoo cernoojo woni en waɗande. Ɓe maaki ɗo, "Innal wilayata la tadumu li sahibin." Ɓe maaki, anndu wonugol hooreyaagal, ɗum duumantaa ko joom mum dey, wonataa ɗon hara iwaali. Ɓe wi'i, In kunta tunkiru, si tawi hiɗa yeddi wonde hooreyaagal duumantaako jommu, fa ayna al awwalu? Awa honto arano on wonno? Se ndaari woodi no feƴƴunooɓe wano Numruudu en laamino. Ɓe laami doole no woodi, ɓe bewi e hoore leydi ndin, ɓe huwi ko ɓe faala. Haa kanko tigi o nodditi wonde ko o Alla. Yuhyi wa yumiit. O wurnitay, o waray. O watti yaltinoyde ka kasooji, ara wara, accita woɓɓe nayi mi yaafike, ayi, ana uhyi wa umiit. On tuma Annabi Ibrahima wi'i dey, Alla o jeyɗo taguɗo en, on ɗon kanko e mo ƴetta naange ngen ka funnaange, ka hirnaange, o addira nge ka funnaange, nge fuɗa ton. An kadi, si tawi ko Alla ƴettu nge jooni, fuɗinirana en nge ka hirnaange. Fa buhita alladi kafar, kefeero on o muga. Yehi haa ɓay o bewi Alla ko sonsoliwi, ƴetti naadi ka kine makko. Ngiisi ɗi waɗi nder ton pirr. O inni yo ɓe moƴƴin martooje. Ɓe moƴƴini martooje ko tappire hoore nden. Ko yeru wono duufeede ngi deƴƴa yer ɗum. Sina hiɗon anndi si Alla faalaama hoynude goɗɗo o hoynay. Sina ɗum martoore e hoore. Ɗum ko nde wootere ka. Kono kanko Alla acci ɗon fii yo duufe, ɓay o wi'i ko o Alla. Holla mo ko o jaasuɗo e yeeso ɓen ɓe o wi'uno. Ɓe tappi hoore nden haa o inni ɗum ɗo woni sonja jooni. Hay wowlugol wi'a tappe, tawa heƴataa, si ngi accitii ɓe tappi haa o waɗani. Ɓe accita, ɓe accita e tun ngi fuɗɗitoo kadi o wattani. Ɓe duufi haa o tawi ɗum ɗo ko Alla tun hoynirtani aaden. O wi'oyi honno? On tuma o inni jooni sanzen nde hoore. Kono hoore heɓaaki taw darnaaɗo hoore mum nden. Change, a yii pine oto no change, pièceji no change, kono hoore yo change, hari yi'aaka. Jooni ɓe fuɗɗore goɗɗo, on fuɗɗoraaɗo tooña kanko marsi. Kanko, kono kanko marsaano, kanko Numrud. Eyi, Firawun, on kadi ko honno gerdun? Yawno haa o inni, "Innahum la shirzimatun qalilun, wa innahum lana la ghaidun." Ɓe ko jamaawel gongel ɗi ɓe tikkini en, ɓe lorri en, men fii koy, lannen fii koy. Hettoɗen, ɓuttinen. Ɓe mooɓi julɓe ɓen, ɓe raɗii ɓe, ɓe ari haa ka maayo. Ɓay ɓe hewtii ka maayo. Firawna yii ngo maayo, wi, "Mi neeɓii laamaade ɗo, ko mi yii ngo no waɗa ɗo." Julɓe ɓen hewti ɗo, ndaari dey. "Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh." Mo hoolorii Allah, Allah yonii mo. "Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin." Ko Allah woni ko hoolorton si tawii ko on gomɗinɓe. Ndaare ɓe ari haa ɗon, hino maayo ngon e hino nanngooɓe ɓen. Mo yahi ka maayo ko mayde, mo yiltitike ko mayde. Awa ko fewndo ɗon non Allah subhanahu wa ta'ala addata kattanal mum ngal. Ɓe yeƴƴitii, ɓe ndaari bandiiji ɗin no arde, no feeti fen fii rewgol ɓee ɗoo lanna fii maɓɓe. Ɓe wi'i, "Inna la mudrakun." Muusa, "Inna la mudrakun." Pellet en hewtaama. Ɓe addi inna la, fof ko tawkiid. Ko wonaa yo Muusa sikkito ɗon wonde. O inni, "Kalla." Ɓe ni, "Kalla. Kalla, hino maayo ngon e hino ɓe, ɓe hewti." O wi, "Inna ma'iya rabbi. Inna ma'iya rabbi sayahdin." Miɗo wondi e Joomi am. O fewnay lan laawol ngol. Tawi himo hoolori Allah, mutawakkilun ala Allah. O wi, "Inna ma'iya rabbi." Andi ɓe yaɗa ɓe adduno kamɓe kadi ɓe tentini. "Inna la mudrakun." Pellet en hewtaama. O wi, "Kalla." Ɓe hewtitaaka. Ɗo e faaɗude, ɗo e raɓɓiɗude. O wi, "Inna ma'iya rabbi sayahdin." Miɗo wondi e Allah, o fewnay lan. On tuma Allah wi, "Ƴettu tuggorkun maa kun jogiɗaa kun, tuggotoɗaa kun, tappu maayo ngon." O tappi maayo ngon tappande wootere, boli 12 ɓe wi seeki yeeso. Ɓay si ko bolol gootol kadi ɓe woɓɓe wona ukke taw si men ukko. Boli 12 seeki yeeso maɓɓe ka maayo. Mo kala ukkori ɗon, Allah yamiri jahannama wifi ɗon yoori, nduggu immi ka tumbere maayo. Julɓe ɓe rewi ɗon ɓe lumbi. Ɓay ɓe lumbi, Firawna en ari haa hewti ka maayo, ɓe tawi hino pelle ndiyan no waɗa ni. O wi, "Gila mi laami ɗo, mi yaali ngo maayo no waɗa ko ngo waɗ ɗo. Mi anndaa si en yonnike ɗo si ɗum gasay." Ka ɓe darotoo ɗon e mema itta ko ɗon Allah waɗɗini Jibril puccu waɗi rewi ɗon fep. Ɓe ni jakay ɓe heddi. Ukka tun Allah uddi ɓaawo. Ɓe ni awa yiltode. Ɓe uddi, o uddi yeeso. Ƴay yeeso, woni ga feƴƴata, ɓaawo feƴƴata. Firawna ndaari ɗo, tawi ɗo nanngal hattan ɗo on nanngi mo. Ko on tuma o wi'i o gomɗini jeyɗo Muusa e Haaruuna. Allah wi'i, "Al-an, ko jooni non, wa qad asayta min qabl, a yeddiino ko adii." Allah wi'i, "Gasi, kono ɓay a wowli ngol konngol, hay hinaa no wowlirtee non wowlirɗaa goy." Nelaaɗo maaki Jibril wi'i, si tawino Allah wi'i si o lannintinike wowlugol konngol ngol no haaniri, fii Jibril on haray boni. Jibril wi'i, si a yi'anno miɗo ƴetta loope ɗen ka maayo, patta ka hunduko makko, fii taw o wowlu konngol ngol no wowlirte. Hay fii o wowlaali no wowlirte, kono ɓay o wowlii ɗum ɗon nanditi, Allah wi'i, "Fal yawma nunajjika bi badanik." Hannde men danday ɓanndu maa. Kono naa fii makko. "Litakuna liman khalfaka aya." Fii yaa lahtano ɓen iwtirooɓe ɓaawo maa, enen, enen. Fii en wonnan, ɗum wonana en waaju. Annden wano ndii banndiiri feƴƴi, ndi nanngiraama ni, haa jooni ndi waali, ndi ñolaali. Haa jooni, warii ndombun wallinaaɗaa, ndaara balɗe tati, seeɗa naatay ka suudu. Fii yo ɗum wonan en waaju. "Litakuna liman khalfaka aya." Fii yaa wonan ɓe muujiza, aya. Haray ɗiɗo banndiiji feƴƴi, Allah nanngi ɗi. Haray wata maako, wata aanu, wata hulu, wata juutu. Si tawii hakkunde ma an e Allah bonaali, haray ta maako. Si tawii non hakkunde ma an e Allah regila, regila ka ñamdu, regila ka ñallataa ɗo, regila ka waalataa ɗo, regila, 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 ɗon haray maako, ɗon haray aan. Ɓay fa anna yustajabu, fa anna yustajabu lahu. Haray oo ɗo ko honno jaɓirantee du'a? Nani o alladhi yamuddu yadayhi ila sama. Ya Rab, ya Rab. Wa mat'amuhu haram, wa malbasuhu haram, wa ghudhiya bil haram. Fa anna yustajabu lah. Honno ɗo jaabinirantee du'a? Haray eɗen laɓɓinen ko ñaameten kon. Sen fewti e Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ko moƴƴo, o newinay. E kala faale ko faalaɗaa, e kala kulol ko hulɗaa. Haray ɓe wi'i anndu hooreyaagal dumantaako joom mum. Si ɗa yeddi ɗum non, awa honto aranɓe ɓen, honto ɓe ɓe situɗen ɗo fii mum, ɓe jantiɗen fii mum? O wi'i ɗo haray, "Waghris min al-fi'li al-jamili ghirasan." An yeesoojo waɗaaɗo hoore, hay si ko hoore giral, hay si ko hoore classe, hay si ko hoore chef secteur, chef quartier, maire de commune, yaari non, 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 haa ka haaɗoyi. Kala ka waɗɗaa hoore, entreprise, directeur école, kala ka waɗaɗaa, an ka wonɗaa hoore ɗon, o wi'i, "Waghris, tutu, aaw, min al-fi'li al-jamil." Na bantara dey tutata, wana kaaba, aaw golleeji moƴƴi, waɗu golleeji moƴƴi e nder ko ko ardinaɗaa ɗo. O wi'i, "Ghirasan, tutateeriiji." O wi'i, "Aaw tutateeriiji. Fa ida uzilta, si wonoyi haa a follaama, foti ko folliraɗaa ko ittegol par décret ittiraɗaa, ma ko mayde nden woni ko ittumaa ɗon." O wi'i, "Fa innaha la tu'zalu." Ɗin golleeji moƴƴi tutateeriiji ɗi tutunoɗaa an, ɗin ɗon ɗi ɓoretaake, ɗi ittetaake. Haray hiɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo newnan en, nanen ko ko wonaɗen yewteede, huutoren, yo waɗu en hulooɓe Allah, hulooɓe hakkeeji yimɓe ɓen, jonnitayɓe jamaa ɓen ko ɓe haanaa jonniteede kon. En tori Allah yo dandu en en tooñude. Yo Allah dandu en en tooñude. Yo Allah dandu en kadi en tooñeede. En torike ɗum Rabbu samawati wal ard, haray on yaafoto, daroɗen wano fewndo ɗo. Miɗo toro yaafuye yeru ko mi sonki e hoore mon kon e ɗi bimbiiji, e joɗɗingol on kadi. Saa'i hon kun tawata hiɗa faala fowtoyaade, haray meɗen tori yaafuye ɗum. Watta non yilla e mum moƴƴa non. Men jarni on, men weltanike on. Yo Allah subhanahu wa ta'ala yoɓu on ko ɓuri moƴƴude. Woɓɓe no ari ga waɗooɓe wano i'tikaf. Ko golle mawɗe non, hiɗen tori Allah ta Allah bonnu golleeji maɓɓe ɗin. Haray men jarni on, men weltanike on. No gasay ɗon acci juulirɗe labaaɗe fotuɗe e imaamuɓe kelɗuɓe ɓuri ko arɗon ga, kono yiɗugol yimɓe ɓen ɗo, yiɗa imaamuɓe ɓen ɗo, ardiiɓe ɓen, yiɗa quartier on, nelduɗon men nde ɗo moƴƴere. Men torike Allah, yo Allah onon kadi juhir on moƴƴere. En fof yo Allah hawtindiro en ka aljanna firdausul a'la. Ka jooɗiɗen ka juulirde ɗo, Allah anndi mo kala men ko honɗum maapori. Allah kanko e mo anndi. Mo anndi kadi mo kala men ko honɗum faala. Ko faalaɗen kon yo Allah okku en. Ko maaporɗen kon yo Allah ittan en maapaaji ɗin. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo fewnu en. O fewna ɓeynguureeji men. Yo Allah okkor en ɓiɓɓe ko lonto en ka diina e ka dawla. En torike Allah subhanahu wa ta'ala. Yo Allah waɗ barki e dillanɗe meɗen ɗen. Yo Allah waɗ barki e ɓeynguureeji men ɗin. Yo Allah waɗ barki e konnguɗi meɗen ɗin. Yo Allah waɗ barki e huuwondire men ɗen. Yo Allah waɗu en yimɓe tawayɓe si ɓe yi'aama tun ko boni accete. Yo Allah waɗu en yimɓe tawɓe si en yi'aama tun ko moƴƴi kon huuwete. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo waɗu en udditooɓe dambuɗe moƴƴereeji, o waɗa en sokooɓe dambuɗe boneeji. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Cheikh Abdoulaye, haray yaafo ɗon seeɗa ni, fii no ɓurtira moƴƴude. No nanndi wa si hiɗon arisirde deftere nden ɗo, no woodi non ɓe tawanooka ka fuɗɗoode. Tañƴini haray ɗon aristiri ko fuɗɗino ɗon kon ka téléphone mon ɗo. Haray maa kon ɗo numéro mon on, hara ɓe noddoyay on no gasa ɓe henndo gila ka nde fuɗɗi ɗon haa yeeso, inchallah. Numéro on ko 622 06 09 50. Ok, ɗuyte yawnugol ngol seeɗa. Numéro on ko 622. 600, naam. 06 09. Acca fillitoɗen, 600, ok. 622. 06 09. 06. 09. 09. 50. 09 50. Haray woɓɓe no lanndi kadi innde deftere nden, Oustaz. Ko Nushu Ru'ati. Ok, inchallah. Nde innete Ceerno Saad Dalen waɗi. Ah, alhamdulillah. Haray kadi no woodi ɗon hono ka ɗe defte heɓoto e site, ara ko PDF ma ɗuma. Wonande ɓayru ɗon anndi fewndo piiji ɗin. Ɗo taw. Ɓay ɗon anndi ko ko wona suppiteede, yaltine, ɗaɓɓite. Naam. Ko woni e keesuuji e kankiranji. Haray suppituɓe ɓen no yaltinde seeɗa, kono fof waawaali yaltude taw. Naam. Haray mo faalaama ɗum ɗon ko wano docteur Makka en Mamoun tindata e mum. Inchallah. Ɓen ɗon jogii buy. Kamɓe kadi anndi no ɓurata heɓorde. Inchallah. Kamɓe ŋelani fii yaltingol ɗum, e ko honno yaltinirte, e ko honno jonnirte. Inchallah. Si ɓen ɗon tindaama yiide, heɓete ko laaɓi ɓuri ko henndiɗen ɗo ko. Inchallah. Jooni ɓay hara numéro mon on tindaama ga, no gasa si ɓe tindi e numéro mon on ɗo, ɓe tinda e moɗon, walla ɓe tinda e docteur Makka, inchallah. Parce que ɗum ɗo ko droit ɗum yaññeede, haa surtout ɓe sonnaaɓe ɓe maako ɗon ɗa, kamɓe kadi ɓe wallifi. Inchallah. Hara ɗum fof no haana yaññeede moƴƴa, inchallah. Albarka, jazakumullah khairan, mi weltani ko menen kadi fota. Yo Allah on yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e njoddi, inchallah. Nde yeɗi kadi nde futuro, fuka futuro haray ɗon ɗo. Inchallah. Haray fof mum e waɗa e du'ondiral ngal, inchallah, e waynondiral ngal, inchallah. Inchallah. Barakallahu fikum. Ah, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum.